me para ida andi kadi ko ba do jom non fi dum non fo accembe be adana be falirano pala di desa ko nyameten do ko soit ko dimanche wa do no kiki minge no awde do in seminara mi nyamari kasudo afami don dum tawa dum problem tawa dum problem in lander ka ko mi de makko de Iya ngojini. No jai. Jaha, banyak warat di. Ambil je. Angoi. Ambil andi ramoni. Kan dia sudo. Ini komoni yang wala. Kono awal funaya. La famu deru mimi soffi dia kayak bisokka jude deru sida wa yo gitu. Sa kwan sino soffi jude mo ngoni wolde nyande finu yeto da ata ku dela. Miata kan fusu mimi wana ande miata ku ma tigi ande miata ki habbi ko sabu ngal dewgal ma ni dordi mi anda wo ko non felifi jaay fo ay ma ko sabu so wonda non torade nunno sabu non lo jang anda ko mi won premier dame ndaro paso ha tawda kan o be attention kele ya de gena wada don kay ma ya ko janga no ma on ko lu ko ti très inconscient be onon dido yaka on mulata on yesta on so ta on dido ta ko atuna mongo boni me ndala gara mongo ka korno gerdi to misi ko goddo fije ha ko fiji me de gon mangal da ko pos me onon dido do yurmi me won le dito da min won le tama da ko gaina ko mi inna tama min sa me kera gal ja kena de tusabi gele mi goda kabali yare ko min woto rizo ma min de ta objectif an wadi min jombi digila ni on kan ma illa simi ma yali no simi ma yali si pare yakkalda anche mi chiede su anni a dulce awa bare jakkete kabay mi yalla aba indar bare bu jakkete ha ka tumbo rika indar wala yalla jab odio unci ta fenale da bere to be na figiaga si da fala na asa fala lo tai men men fokka min na lu kutiam ani kon no dema pe un goto ni ala famu ani mi yamma qui est l'aîné de la famille et qui est le cadet ini de minyanga ni ta réponse oh ini minyanga ka ta réponse maintenant ça oui no minyo ange abdul fal ange abdul como ni jado como jogoso tigi dande no ko men ko to mak joni non dundo ko noni ankan abdul no jeru de bien papa mo tranquille anira do tu as la conscience tranquille avec ça ange mi yamma ko no dundo woni ange abdul comme le on ka ko hon ko kan kadi ka hono de je m'excuse benjamin minay kinu so ko godo no ala ni mate sa ko bon ko drama ko joni am mi yamma no do bet papa mari en tant que grand frère minya mano do kanko ni benjamin wuko kanko ni je jodi babe mundi anda jodo di do la conscience tranquille avec ça toi tu trouves ça bien mélanger de benji ko na di fo non de quand même mélanger de o iko anga la hakki de andi ko be inna ka fon jandudo leyde jandudo ka leydi ga hare no serti hare do reji di no serti o minya mano do ji buruma ansa anda ni hande yeto mi yamma doji buruma himo boni buruma o bonki termu so mari ko tuma udutuda wanda surtu anda nder to no wuli so na dum an mako bajo an ta hitti wecca foto
waaloɗa aanoɗa immoɗa halaɗa hettimo kadi hara ko kanko gérata jawdi terrain ji ɓurɗi ɗi magasin ji ɗi ɓurɗi ɗi stokka e goto e mum a yaka ɗo haala inde ma ɓe autorise ma ɓe jonnama hara koye inde ma mais kanko ayna e tun abdoul hara c'est fini hara c'est fini or que le pas woni l'union c'est toi l'aîné de ton père woni jano Nara mi huɗama koy. a huɗama anda woni Billahi a wallahi. huɗanoma neeɗi a huɗama anda Andi non ko tono mi remarque ɗo andi ko ɗe baɓeri balɗe ɗo papa débloquani mo 100 millions bil andi ɗo on 100 millions ɗon ko fi honno ko juste fimo haalande projet hay ɓe anda hay fimo an ko ɗum ɗon annduɗa ɗo ya Ni min miɗo anduɗo wallahi. kono ɓa haali komi yeetoma mbiɗa andi ɗuma say kadi ɓe jonnunomo ɗo kanko o ɓiwu makko ɓe jonnunomo kala maɓɓe 20 millions 20 millions mais ko ɓami haala ko fi ɓuttuyo woni ko suudugal so haali min miɗo ɗo ɓe ronkinan min jonnude ɓe jonni ɓe miyamma kono ɗum na hay fuyno min ko min woni jano miɗo atti ko jiwade nder ɗo na hande ɓay kum fañ fañunoɗo ds a faami mi tawi mi seeɗu ɗon kam mi memmin haala par ce que ko debbo wawata deƴƴinde galle wuro wona tranquille ay simi haalanuma ɗum ɗo mette habbolan tum habbolan kono noon kadi yimɓe ɗo immo daroɗa saake wawon jari immo daro ɗum à l'instant billahi wallahi ɗum ɗo hen min ko simi heɓanoma koye jakkan he non milla weltorma nan billahi par ce que a jonnilan ɗo hakkille c'est que min tigiri komi mijotano ko fi mon quoi ka billahi wallahi mais he je te promets une chose min numa min e ɓen ɗo goɗɗo joni so arti jiiɗiɗe min na deɗi may mi ɗoytama kumpetum taw ko wata lallamade min mina hecton taw mi andi taw min ndenna bonda subhanallah min ala ko ɓurnan mettude ni ñande mi yehi ka stock fiyo mi hendo ɗe ɗi matelaji koyɗa yo mi naɓan mbiran mi ɓeyni wositan abdol ɓe jonnata o par ce que ko stock ɗum ɗonna ɓe jonnali tan ɓe jonnali lan a jonni ene no noddude lan ɗo ha wolan ha yon kono mi mari komi wawa kono ko modi a waɗi ɓay ko a woni layifu goro ko a woni beedeyaɓe sina miñamma kanko haala inde makko min mani min mi seera en no billa walla kumpetum naw taw so mari taw kikiɗe ɗo ko kikiɗe ɗo taw mi fuɗɗotomo laabu goro par ce que mo watala futtenna gonɗan non non ko yawre yawre ko min jewtoma hoore ɗon kadi yawre hoore yawre sa jaɓi yimmo darɗa min ka stock taw ko ɓen ɗon ɓuri lan mettude puɗɗoroɗen men ɗon ɓe ka stock ari may billa wallahi mi yaa waɗi ɗon yoni kono waɗi ɗumini so tawi ɗon mari probléme to suuɗan fus tima anda ko wonde ko taw mais kotan changé complètement au fait n'importe mo mi anduno o woni ɗo joni il a totalement changé kotan joni mi wawata e ɓuuri tan hay mi jooɗo mi yewta ko sohla noddeɗo la waajoɗam hande tato ko kanko la haalande piiji gono toon non kotan changé au fait mi anda ɗum ɗo ko nduway mais kala ko yewti kotan ko tiiɗi yewti ton kotan ha hande depuis payku yagal ha hande debbo dominali mo o jaɓata kanko e gorko o jaɓata siki laamomo itti fiire jiwo tawta hande kanko ko ɓaawa ɗum paruji ɓeygu makko yewtirta o waɗa kala ko wiimo non min tiitiki mi anda komi waɗa hande kadi o fati anda ko wani fof ɗum sikka ɗum kadi ko mere tun ni ɗum na mere ni y a quelque chose derrière ça onon son famade min lan fama komi wawata wonde ndir ɗum ɗo ko faale makko woni wadde o fait mais c'est pas comme ça hande so iwti golle ɓeygu makko halnimo goɗɗum o sendidira guɓe condi mo anda siko gonga avant d'agir mais kon halani mo himmo o sonka o waɗa ko faala quoi c'est pas comme ça mais wata wondiri ɗum ko suudu ɗo mais mi nodde papa janggo mi halna ɓe ko feƴƴude ko nder suudu par ce que trop c'est trop ko frère ami faalaka manquede mo respect mais mo puusude lange makko quoi il me pousse au fait a faami mi wata wadde ɗum noon hande kadi frère am ko woni ko wadde waccu sinon min mi nodde papa mi halna ɓe voilà ni ko mi halan ton ko yon selu ton kalti ko wolta milla remarqué au début il n'était pas comme ça milla andi non Allô? Lanko suudi min e ɓeygal meɗen ɗo ko frère a woni mi ala famodirtemo wallahi